tigi bandiraɓe diine gande kese on calminama e kuuɓal yo jaam Allah e kisal mon e dendagal wonde mono gonirɗon foof yo en calmini dendagal wonɓe diine gande kese e goten goppani kadi en beltiniɓe foof e tigi rigui jokken golle e ceerno Abdoulaye Sow pullo a salminama yo jaam Allah e kisal on e ma yo garen ɗo e namdal ma ngal waɗi fayida sanne no feewi e beele enen kam goɗo aduna surpopulation woni kewgol yimɓe aduna he beele hono ɗum wayi e hono ɗum wonirta e beele ɗum watta caɗele conflit ji e gueɗe goɗɗe ko nandi hen e bien sûr ko ɗum caɗele mawɗe sanne no feewi e surpopulation woni yimɓe hewde ha ɓurta e aduna he ha natta dañjete hoɗi neɗɗo rokki dañjete hoɗi firti natti dañjete remi e neɗɗo noon alay sago tawde ko neɗɗo e kulle ɗe mbawen wurde aduna he won parti e gurdam meɗen ko kulle ɗe jogui ɗum guila e buubi ñaaki ɗi ha e gilɗi ɗi e ha e dendagal ko waɗata oxygéné leydi ndi nder o kañum ne foofnat ɗum ko kullon nan nder hen ko on ɗon mbuɗata leydi ndi ina jaaha nder toon ina poofna ɗum e leydi ndi wawa waɗede barke kadi e wona engrais muɗum e donc firti ko so tawi ɗum ɗo wodani en mbawata en wurde ɗo e leydi firti ko enen fof ndendi leydi ndi enen kulle ɗe e o tawde enen ndendi leydi ndi noon alay saago gotel fof jogo place muɗum so wona ɗum iwguel hen fof gonguel ngel dañat caɗele yo enen noon eɗen mbawi iwde tawa kulle goɗɗe ɗe gona yimɓe ɗe dañata caɗele ɗe ne mbawi wurde ɗo aduna he leɗɗe ɗe kuuɗi ɗi ne mbawi ɗo wurde e ñaama ɗo ina jara ɗo e bilta ɗo e ɗum meeɗi wodde e hade neɗɗo tagede e kulle ɗeɗo ɗe godino won kulle godnoɗe e laddeji tawa neɗɗo wodani e ɗe mbawi ɗo wonde duuɓi million ngaji duuɓi ɗiɗi goni ɗo ha joni enen cuwa wonde ɗo foti noon tawa firti ko sen godani ɗe mbawi wodde kono enen so ɗi godani ene mbawa wodde wan noon kanƴe ñamminta en jarnaren kala ko ñamɗa ko jarɗa ummike e leydi ndi e ko kulle ɗeɗo kadi dokki ɗum galɗinta ɗum ha wawa wonde leydi yo donc firti ko kewgol yimɓe e ko probléme so yimɓe en keewi ha en ɓurtima ganduɗa hoore ma to poɗɗen wonde yo ɗum ko caɗele mawɗe sanne no feewi wonata e tigui rigui population aduna no ɓeydo e vitesse mawɗo mo ganduɗa hoore ma ene waɗi caɗele sanne no feewi e kono noon ne wawi tawa solution no woodi yo e solution o noon so tawi no wodiri ni ina wawi tawa ma ƴettoy temps juɗɗo kono noon e jetten Allah tan tawde ɗen guuri e leydi men ndi ne continue tournude o tour du soleil nangue ene jalba ɗo aduna ngono continue firti ko ma en dañ solution e solution jomiraɗo tagani foof ko enen ko coyniɗen ko jiiɗen ko woɗɗi e ken jiyani fof jaɓɓaten dow fof enen jomiraɗo tagani ɗum ɗon yo population aduna ngo 1990 wonno ko 5,3 milliards e ɗum les années 90 e années 2017 gonɗen 7,3 milliards e 2030 gonaten ko 8,5 milliards e 2050 gonaten ko 9,7 milliards e 2100 gonaten ko 11,2 milliards e firti ko aduna ngona ɓeydogol mawgol sanne no feewi e ɗum ɗo fof ñamminde ɗum weeɓani e holli conséquence holi caɗele muɗum ko perdugol biodiversité woni kalɗen ɗo jom kullon kon ɗo guila e gilɗi ɗi e buubi ɗi ko fofnata hendu ndu ko fofnata leydi ndi ko e dendagal e kulle ɗeɗo ɗe jiyeten e ko wawi men wallude ha mbawen ñamde e yarde e kadi ñamen hen jaren hen eɗe mballa men kadi wadde participé e fewnude leydi ndi ɗum woni biodiversité donc ɗum ɗon so tawi ustima ko caɗele e pollution de atmosphére woni usine aji ɗiɗo ɗiɗi ɓeydo e eɗen ɓeydo wadde cuurki faade dow cuurki paaki dow ki ina suma weeyo men ngo jogi fabion o ko ɗum reeni men e radiation nangue woni gabbe ummotoɗe nangue ina goodi gabbon ummoto nangue so piima e dow fabion men he wayata kono yaaɓere piiɗa e mirni so tawi tata yaaro e to banggue taaro aduna ngo champ magnétique aduna ngo reena ɗum kadi fabion men on reena ɗum yo donc firti ko eɗen ndena jomiraɗo ne reeni en banggal nangue ay ɗange goɗɗe ɗe woni planète goɗɗi ngala ɗum ɗon sa yi planète mars so tawi a itti masque maɗa tan e comci maɗi tan e nder seconde goto jomum yora kosa maya liwru ko noon jomum yora kosa maya to wan noon ala fabion ala champ magnétique palantoɗo ɗum gandanɗa hoore ma e radiation nangue firti kono ardi foof ko noon yarata e tooke gonɗe nangue ɗe tooke ɓurde bonde tooke ko nucléaire ko jiyeten joni bombe nucléaire felle ɗo joni retombe muɗum woni e cuurki muɗum walla gabbon muɗum walla hendu muɗum neɗɗo foofa tawa yiyani hen dutinani ɗum ɗon maaya ni ko même chose nangue weddoto e nangue ko fusion nucléaire woni toon fusion nucléaire woni nucléaire jaaɗo ha huɓɓi ha yetti certain degré ji omo waɗa dégagé omo weddo gabbon tokoson kon ɗon ne nangue ne weddode milliards par seconde ne yaaha partout e aduna he e partout e diwanuji ko nangue ngue jeeyi ko woni systéme solaire o foof ne yaaha hen yetto ɗum donc enen ɗum yettotako hen yo won e ɗange ɓurɗe men woɗɗude ɗum yettoyo ɗum kono enen ɗum yettotako wan noon enen ndena jomiraɗo noon ina yiiɗi nguuren kadi o tagiri en ko ha mbawen wurde kadi woni ha mbawen rewdemo woni ha mbawen ɗo windude histoire meɗen ni woni o reeni ene ɗum ɗon yo so tawi itti ɗum tan ñalawma goto woni ɗo ko fof mayata ha laaɓa leydi ndi natta wadde hendu foftendu ala fof wawi wurde ala ɗum ɗo de 3 minutes ala ko heddoto e aduna he yo firti ko oxygéne hendu poften ndu
ndu gasatɗo e firti ko nangue woppide e meɗen weddo meɗen retombe nucléaire muɗum yo donc firti ko e ɗum ɗon eɗen bonna ɗum eɗen ñana fof eɗen ɓattini ɗum seeɗa seeɗa eɗen bonna e couche de ozone men o woni cuurkiji beddorɗen dow ɗi guila e gandanɗa hoorema usine aji ɗiɗo pewnoji e kala dendagal hannde ko mbatten consommé ko ko usine aji ɗiɗo duppata pewnata ko cuurki jeehoy dow ki ina usta couche de ozone o ina ustira ɗum seeɗa seeɗa ustira ɗum seeɗa seeɗa ha natta wodde e so natti wodde ay nguleyki ɓeydo nguleyki ne ɓeydo hitande fof eɗen gandi ɗum scientifique men kulli ɗum sanne waɗi alerte ha tampin donki e hannde leyɗele galɗuɗe ɗe won joomen moyen ɓe Chine en États-Unis en Russie en e Europe en l'Union européenne ɓe Pakistan en Inde en leyɗele industrialisé ɗeɗo hannde kañumen jaɓani ɗum ɗon ina continue goto fe goɗɗo daɗata ɗum wonnoon goto fof ne wonde woppu kono noon woppata kañum donc hay goto jaɓani woppude donc nen tan pewna ƴewani peeje goɗɗe ƴewteɗe no leeli sanne no feewi e ko moins de 1% nafata haydara woni énergie solaire en énergie renouvelable en énergie nucléaire en ɗum no feebli taw wawa jogade aduna ngo ɗum so joguinoma aduna ngo ma ustan yimɓe cuurki jahoy dow ki e kono noon tawde ɗum ɗon wawa jogade aduna ngo e ni woni ko ɗum caɗele woni kiiɗo cuurki wonde donc ken bonnoɓe biodiversité meɗen sen bonni ɗum ɗon sen gayni ɗo ha laaɓi en ustorte ndiyam ustorɗen hendu moƴƴuru fofotedu ustorɗen nokkuji to ndematen yimɓeɓe ɓeydo hewde e dendagal e aduna ngo foof hoɗe neɗɗo noon alay sago dañato rimi yo won leyɗele ko wayno Singapour en leyɗele goɗɗe ko wayno leyɗele Asie ɗe puɗɗima ƴeewan ɗum ɗo peeje expérience yeru joni sa cooda galle o wona guesa maɗa ɗum cooda galle tawa galle o mawnani ko quelque 2 chambres salon tan kono mbaɗa ɗum étage ha fodde wonde 50 étage dow to weni kala étage ndema hen mbaɗa hen leydi dow ndema hen tawa guesa ba ko dow tan woni yo sa remi hen joni so tawino ko leydi portini no wawi wonde hedde 1 kilométre ni tawa ko ɗum ɗon woni ɗon kono noon ay mbaɗa ɗum faya dow tawa an lelde nde ko 2 chambres salon tan e jaajini muɗum jiɗɗen wiide tan pour ha yimɓe ɓeydo wawde famde yo donc firti ko hay ɓen ɗon joni nana ƴewana avenir e garoɗo yesso o so leydi ndi satti yimɓe batti hodde partout mbatta remde guesa ma taw ko étage tan mbatta aɗa rema toon yo aɗa soña kam daña ko ñamɗa yo donc ni woni aduna ngo ko ɗon fayi hay ɗum ne so laamu ɗin donki rende yimɓeɓe e ɗum ɗon e firti ko neɗɗo wawa jogade ko jeeyi e yimɓe kewata ɓurta yimɓe keyɗo so keyɗi mbatta fiyodirde mbatta ñamodirde woni goto fof ko sa remi guesa ma goɗɗo ara soña ɓurɗomo sembe walla ara adda pétalaji muɗum yotto reena guesa maɗa soña nawana ɓesgu muɗum walla nawana wuuro muɗumen firti ko en ngala e sécurité so ɗum ɗon fof yi ha woodi yimɓe kewoyi ha ɓurti en ɓurtima e leydi ndi gandanɗa hoorema e sembe en mbari kulle ɗe ha laaɓi en posni leydi ndi foof engrais baɗateɗe hen o e poudre aji gandanɗa hoorema pesticide o e ndemaji batteɗi ɗi foof ko ndemaji pesticide watte hen woni ko produit chimique waɗate pour ha wawa rokkude e ndemateri ndi sembe kono noon conséquence muɗum ko rafi woni hen wonno ko caɗele ko chimique dangereux sen ñaami ɗum kadi usta balɗe meɗen usta cellal meɗen usta ɓoygol meɗen aduna kadi ɗum ko caɗele mawɗe sanne no feewi e donc ɗum ɗon foof firti ko keewidi yimɓe aduna he e ina jogui caɗele sanne no feewi ina jogui caɗele ɗe noon e woni holi solution muɗum ko énergie nucléaire énergie renouvelable énergie gandanɗa hoorema solaire nangue guena jalbangue ɓeydo wulde e solaire no wawi dognude kala dendagal ko pétrole e gaz dognata hande ko e charbon ko dognata ko foof solaire no wawi ɗum dognude e énergie nucléaire no ɓuuri ɗon kadi wawa dognude kono noon nucléaire yimɓe heeɓe jaɓaka rokkede ɗum no walla bellitaka yo mbawa hebde ɗum ɗon wan noon woni hen so keeɓi énergie nucléaire centrale nucléaire au lieu ko heddo e kuɓɓam kono an mbiyata ko mbaɗa recherche kadi nucléaire e gandanɗa hoorema chimique o wadde fusionné nucléaire beelen daña bombe muɗum e yo ɗum waɗi leyɗele kewɗe no kula rokkede ɗum ɗon walla hebde ɗum ɗon e yo donc firti ko solution o e ko caɗele mawɗe so tawi en continue wurdude ni no gurduɗen en jaɓani ustude e kiiɗo cuurki jahoy dow en jaɓani ƴewde peeje hono potteno wawde wurdude ha gurdam ceniɗam e ko enen bonnanta koye meɗen ma en gayu ndiyam ɗam ɗo e leydi ha laaɓa posnen leydi ndi ha laaɓa posnen weeyo ngo natten ɗo wawde wurde joni noon holko solution goɗɗo ko lelɗo goɗɗo ma aroy woni hol ɗum ɗon e yimɓe mbatta wadde recherche technologie bawɗo ɗumen nawde nokkuji goɗɗi e hono ndiɗo leydi ndi joguiɗen ɗo leyɗele baɗɗino no goode e nder weeyoji goɗɗi taw wona systéme solaire men kono ɗum dami namdi kadi ko tuuɓi ujunnaji ay ɗum ɗon woɗɗi ha no feewi e ha ɓuuɓa mbi woɗɗani keyɗo yeru joni ono yiiɗi wurde ɗo e duuɓi sappo ɗo e duuɓi nogas e duuɓi temedere duuɓi temeɗe ɗiɗi so wiyama wonde to poɗɗa yaade to ko duuɓi sappo e jeegom ujunere yettoytoɗa toon firti ko alay saago pewna ko nawatama ko fotino Sénégal mawnude walla ko fotino hunde Afrique mawnude pewna nafete poɗɗo noon ni woni wawa yimɓeɓe mbawa jolde hen jaaha ƴeewoya hay ɗum ne conséquence muɗum e dow lawol he no woodi kaaƴe kelitine jirotoɗe partout ene woodi caɗele ne wawi pande ne wawi yimɓe ne mbawi mayde kadi ne mbawi yettoyade toon to jiiɗi yaade to kadi guuroya toon donc l'humanité eɗen mbawi ɓeydade heewoyde e nokkuji goɗɗi eɗen mbawi kadi gasde ha keddoɗen seeɗa kadi eɗen mbawi kadi sauvetage waɗama kadi yimɓe seeɗa gandanɗa hoorema jaaha guuroya banggueji hoɗi puɗɗi to aduna ngo saabu aduna ngo yehino ha waɗi yimɓe ha heewi adama jibinino ha wayno kooce kono noon caggal ɗum e ilam ɗufam kono haalira e defte ni ilam ɗufan ari wari fofo hay dimi kono seeɗa kono ɗum puɗɗiti aduna ngo ay donc firti ko ha joni ɗum kadi ne wawi aroyde eɗen mbawi dañde catastrophe bon lorowo men
mumen letta mocce limanité yimɓe fof maya ha heddo yimɓe ɗiɗo walla tato walla ko nande walla sefre e ni woni kadi nde ɗon sefre no wawi fuɗɗitade aduna e woni kadi ni ko nafoore aduna ngo wonde ko ma bonande moƴƴa ko désordre addata gandanɗama ordre woni so tawi ni no gonirɗen no ni joni en boni ha en boni won bonandeji en bonni leydi ndi en mbaɗi bakkatuji ene keewi dow leydi he eɗen mbawi dañde rafiji walla dañen gueɗe goɗɗe walla ko lori en wara en ha heddo kadi hay soko milliard goto walla million goto ɗum ɗo kadi fuɗɗo remde ñamde yarde kadi e fuɗɗade kañumne kadi e gurdam goɗɗam e aduna ngo arta leɗɗe ɗe bilta ni woni gandanɗa hoorema kulle ɗe garta e kadi aduna ngo fuɗɗito kadi aduna ngo wasa bonde ɗum fof no wawi wonde donc surtout ko calcul de probabilité e ko wawi hen wonde foof ina anda kam e kewgol yimɓe dow leydi hen waɗi caɗele mawɗe sannene te caɗele ɗe kadi ko enen bonniranta koye meɗen aduna men bonniranta koye meɗen leydi meɗen donc surtout ko eɗen poti ƴewde toujours peeje hono mbatten kon enen ɗo e leyɗele wayno africaine e hoɗaka tawa no feewi kono noon leyɗele ɗe foof ko jiita gueruji ɗi afrique ɗi foof ko pour ƴewde mbiyete ne waɗa contrôlé afrique e beele ƴeewa mbiyeten ara ɗo e no koɗa ɗo no dona men ɗo yo donc surtout ko kala peeje ɓe mbaɗata kadi beele usta meɗen beele kadi ɓe ɗayna meɗen addude meɗen rafiji weddade meɗen boneji laboratoire uji mabɓe ɗi fof ko rafiji goni hen e pewne ina gadde ne bedde afrique ne ƴeewe mete ma en maayi sen maayi ni woni walla ustuɗen sembe ɗa hen kamɓe ɓe continue gandanɗa hoorema arde kadi wadde men colonisé kadi arde wurde ɗo afrique laddeji mihi goni hen suwa hoɗede kono aduna ngo ko ɓuuri en heewde ko hande ne jogui caɗele koti ko koɗa hante yo donc furti ko e namdal maɗa ceerno Abdoulaye Sow e ko ɗum ɗo joguiɗen ko kalɗen e kala neɗɗo ko responsabilité muɗum ƴewde kala ko jiiɗa woppu ɗum wuura tawi loranima e anda ɗum jogui nafoore dow leydi he woni ngilngu woni barodi muɗum ko biodiversité oɗo mo jiyata ɗum woni équilibre aduna woni équilibre gandanɗa hoorema nature kala ko jiiɗa ina wuuri andu wonko wuuri ɗum andu wonko nafata hay sa anda mburu mbubu mum ngilngu muɗum e ko jiyata e ka yiyatani ko waɗa contribué waɗa feere ha neɗɗo ɓeydo ɓoyde aduna neɗɗo ɓeydo wuurde neɗɗo ɓeydo kadi gandanɗa hoorema jogade cellal kala ko woodi womre leydi nokkuɗa fof anda ƴetti milliard uji gurdam a tami ɗum e junggo maɗa a itti ɗumen habitat naturel muɗumen tawi a jogaka hen haaju tawi wona aɗa fewnira hunde woto tooñ woppu ɗum jooɗo andu wonde aduna ngo neɗɗo fof ne jogui part de responsabilité ƴewde mbiyata aduna ngo no continue yaada ko yahanno haaju muɗum e kono noon kadi ko enen kadi bonnirta koye meɗen juuɗe meɗen bonniranen koye meɗen kadi ko jomiraɗo ɗaɗanin yo donc a salmina weltanama jarama e jaam dendagal gonɗo diine e gande keese e ko ɗum ɗo no jaabulam faade e wonde namdal maɗa e ko faati e wonde e caɗele kebbingol yimɓe dow aduna ngol yo a salmina weltanama jarama